Selli ɗon yoɗɗa selli dam yetto atele to pour yinno mini ma e kaw jewten seeɗa o bisimilla hono ma jender e jehender kay kawden to mul def ka Ousmane selli machallah machallah sey datam selli machallah assalamu alaikum kaw mbaɗon that's it celli on tan der tan celli kam jam tan mawɗum sinimo ba celli ba atara mawɗum tani jam tan machallah sayde wonno koye dawde ko noon mboɗo sohlanoma onon ɗiɗo fof bisimilla gila Allah waɗi jinnaɓe dutti ha joni min jeyani min nanani kona te aɗa andi kam Saydou kam holko jinnaɓe jahande holko basino hen no feewi e o fate dewgal makko ngal kam kono koye ɓi baba Hammadal joni noon o yontinnadde hoɗande hakkadi kadi ɓiɗɗo debbo sa ƴami ɗum ha mawni ha yontinnadde suudu hakkadi waɗa feere jaaha jettuɗa jinnaɓe mum kalda e mumen non jinnomi o waɗa feere jaadon ha an woni ɗo mawɗo amen an woni ɗo jinnaɗo amen min jiyani min nanani ko wona an jaadon pour affaire dewgal makko ngal ɗum tan jimmi so Allah alhamdulillah rabbil alamin wallahi haw kala ko debal fa wonna hakkilla ana ferat ko ngal yidi yettinde ni ka Ousmane maraw bitan fa tambol jagguno ka Ousmane way wonde fof tagal hande Allah nalal ma wondo jinnaɗo amen way wonde fof baba Hammadal a ya ton jettinama ka ɗo haala inchallah so Allah newni kam so ɓe goppirana min ko gondo ko pire mala probléme inchallah alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin min ɗum tan ñagotonomi Allah wurde tan ha hawra ɗum ɗo ko baadira ko nam Allah waɗi guila jinnaɓe ɓe natti yiyede jagguɗon kam komi jinnaɗo mon ɗum noon ha joni ko yettere Allah no fewi so heddima tan ɗon inchallah tawata min kam musanno kam ko ɗum ara ha ɗo hennen hande sukaɓe joni mbaɗat ni o jogo kanko yiyande wonde tan kay Allah hokkimo jogade miijo ala ko heddi hankadi sona darna minne inchallah mama ɗum ha timma baba Hammadal onon mbi baba Hammadal mami ya haata makko joni somi yettima ni wonno wayata ni mboɗo wawi humde ɗum toon mi arta oɗon gandi ɗum inchallah ma gandu kaw mon machallah wala ko wonno hanke cenga jomo ɗo waɗani tan kadi ko noon sa yeehi toon so Allah jaɓi probléme ala tan ko moƴƴo joom suudu mo ko moƴƴo te machallah kamɓe hami jaggi ha joni ko wonno ha joni ɓe gaccani on jarama mbeɗa wiya mbeɗa jokkiri ha gottani ndi eyyi ɗum noon yallah newn amin on jarama a jarama kon moƴƴi on jarama ndisan ɓeɗo min tan yumaɓe jiiɗi yumma e baba guiɗi yummaɓe yalti aduna ha joni ɓe jaggui hankom jinnaɗo mabɓe ɗum noon inchallah minnen mami andinɓe ha joni jinnaɗo mabɓe no wuuri kala to heedanno ko ɗon keedanɓe mami waɗa ɗum kadi foof inchallah kaja acca won noon hanki a hiiri artude en en keɓani yewtide wadde acca hunde watti hadde lamdal onon onon yangi on jaran guila subaka ha jamma randi ɗum ɗo ɓurti ɓurti kay so wona bottari wona hirande ko min tan wonɗo an ya yo maris ya c'est trop acca kono mi waɗani programme min kirirni e wala ko ɗum tan ko hirni mum tan ya randi tan joni mawɗo ma fara jombaji ara ma laaɓe fof ko ɗum tan hirne men toon kanko ɗo woni maris tawde o yaltido kala sehima ko dewlo ma ara joni eyyi acca mbiɗa yinno jiya tan ko faare makko seeɗa jam jambolo acca aɗa andi maris ko cukalel gotel ngel joguiɗen dewel kadi aɗa andi acca cukalel dewel ne faroy kadi hande cukalel yo jaam heɓ ɗum tan acca maris ko ƴamaɗo guila na famɗi ƴamɗo ɗum o kadi Saydou min e bamum sertina men ko mayde min e bamum Saydou ko mayde sertina men yimɓeɓe fof cikkata ko minen jiidi yummo e baba kadi konngol bam makko ko adine maayo wi ko ɓinguel mum Saydou ngel ɗo yo res ɓinguel am maris pama koye yaadu makko ndu ɓurti an woni yumma ko joƴƴinmo mbiya ko debbo jalanɗo kala ne waji ɓe jetti hande ngari ene jettine ƴamal mi anda ene gadda ene pari pour kumal yo fam koye mi namdorama ɗumen haydara ay baba kadi wona ferade konngol ma kono an ƴamal mbiyata ngal est ce que joni an a haalnimo ɗum kalno maris la ilaha an min yo won bamum maris kadi so maris mbeɗa hokka ɗum gorko mo wayno maris baba kala ko mbiyata ɗum waɗɗo ko ɗum ne won ko ɗum an ko mbiyata waɗɗo ko ɗum wonata baba kala saabu jamanu ndene joni wona gotum
jonko sukaɓe jiidira wona wiide mo jiɗɗa ko kokka ɗum ɓiɗɗo wona ɗum ɗon de mbimemi ay jamanu ndeno min ha joni ko oɗon jamanu jademi a faami mi wondaka ɗum mbimemi ko nokkuji mbayli kono ko woni nder ko haydara waylaki eddam min o paama mbaɗa e haqqille ma mari sene wuuri ene selli leltinete ngallo dewgal tan ko saydu kala nde saydu en ngari yettinde kala nde ɓe ngari yettinde andu koy min amdaki mbuɗo kala ko jiiɗa waɗɗo kote kam mbaɗa ɗum haqqille ma fof mbaɗa ɗum haqqille ma buli hen no feewi paama bismillah entré a kanguilade ni udre damal ngal e leko sogi Voilà, on tient. Bon, machallah. Tabarakallah. Tan bani ba. Hammadal. Dum de ko am. Seydi am. Ala tam rek Ousmane. Arseli kam. Ousmane. Machallah. Ousmane. Tan bismillah. Bismillah. Ba. Jagana nan do. Bismillah. Bismillah. Arseli kam. Bismillah. Machallah. Bismillah. Bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. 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 Bani ba. Bismillah. La ilaha illallah. Arseli. Arseli. Arseli kam. Ata ngem ana man dem jara wana man dem selli kan suka be da tampere selli mashallah mawdu mashallah jambolo tabaka alhamdulillah ana bay futuna jamani woro wana dum non ne alama de balde kecci tampini mi juro to mini mi anda wajogo esprit wadel to mi anda kecci ne tampini min fewi dum tagi de balde kay galle do tan julemi wallahi hewi dum bammi ramasni galle do tan julemi demo jara ramas wallahi ko ron joni ko mawdum joni mawdum wallahi mawdum adandi kadi joni acca en tan ko defar ko kaaliji mumen e dolliji e bodemaji awa andude ay yimbe mba sellude ni ñan fo majiji so bottari deftama taw ko maaro awa andude ko maaro awa andude dum do ko chocolat subhanallah selli kam boni selli day tambe yettara machallah bismillah mbadi ba bismillah ba bismillah ba bismillah min de ko jamtana do suba be ngandi san ebi celli saydu en hawen o ebi celli kandi san ko ebi celli kam ebi celli ko be ngala cadere alhamdulillah saydu ha joni dillikino yettara Allah dillikino yettara alhamdulillah yettara wallahi so arti bammo mo won sagat ndisan kori saydu dillikino joni alhamdulillah alhamdulillah wona mo dillikino alhamdulillah yettara wallahi so arti bammo o wona sagat bammo ko den 2001 hitande 2001 ujunnade de ko wodi 2001 dembe woni gabon wallahi ndisan den mina bammo ko wonno minen gonduno e suudu gurdam dam welay situation ne metti nden bammo so fini subaka jaari ga ameno wadana dum termus barbasika heew kada den bammo ala darnde sedi gorko dab dab sertin ciela gala men tan dimami woni différence hakuna men seedi min kom joola kanko dab anin ndesan so ari Madrid so kaaruji ngari kada den bammo ko weldante wodi yettor wadani termus dow hoore mum wadani barbastic yimbe fonga bammo ko bari hay jama non o weldi dan so noddini ko dum adandi wonode Madrid be ne woni rewbe yahobe be joni arobe Madrid ndabbon konon badobe barbastic wala bammo nyamba eske bammo sayda don so wima barbastic bisuji di e karuji di ko adi imen jol go fara nok capanjoy don non di miti to min dugga men batal min gotti min boydi bammo ko den ko ma yah mbima mi yeya barbastic jarani fu ko adun namangati heddima nokku bojji ala nafa ko duwa to naftam to woni to do nyalo to fof taduma Hamadi so yeyi adda dum bojji ala nafa re haydar hande golo wala kalta ko metti ma nan hen ko weli ma nan hen dum non min kam hande biyen mo tam tan adduno kam do yalla bi ci ha joni kadi ko jeyi sababu garalam do ko fof ko kam jiya Allah mo kala do woni bi go saydu wallahi ko idam hesdin tawkat Allah woni mi tawi do sohnaajo hono no cuule ngel Maryam anandi ko saydu kam a halanta kan jagguno mo gido mo famdi Allah yoni kam seede te ko an tan e bamum jaggondirno awon aadi bidon inshallah so Allah wadi wallahi firti aadi ran ko gadide
maydi Allah yiɗi kam Seydou yo jaggane Mariam Wallahi. Mariam jaggane Seydou dina boy min hande garmi ko hesɗitinde ƴamal ngal hankadi kanko ko kanko jaggana Mariam jaggana ko Seydou wallahi ɗum kadi mbayru noon ɗum kadi ɗaccuno ɗum kadi artir kam ɗo tawde Allah waɗi heeɓi to heeɓi ɗo hennene ko anni moƴƴude ko kadi tawde sohnaji onam noon hankadi kam woɓɓe jillani enen tan enen kam ko ken galle goto wallahi ɗum tagi jimmi ko kesɗitinen ɗum mbaɗen feere hankadi kamɓe ɗiɓɓe fof koɓe yontuɓe ɓenninen ɗum Allah jaɓi andude an tan goto sa waɗi ɗum fof ina yona wallahi sabu an e bam Seydou aɗa andi no mbaduɗum aɗum fof kadi ne seedi no mbaduɗum ko mayde serdi moon ɗum noon hannde minne kadi garmi ko hesɗitinde ɗum ko gaccunoɓe hanki e heccanki ɗo beele kadi ko ha joni ɗon woni mbaɗen feere ɗum ɓenna wallahi ɗum noon wonno hannde kadi koyɗam ceerno Ousmane yo Allah waɗema barke kadi yo Allah jokku balɗe ma ni jokkirɗa ngal ɗo e ɗam ɗo endam ni yo Allah junnu balɗe wattini battani ceerno Ousmane min Seydou e Mariam fof ko min jibi fof ko ɓiɓɓam kadi bammakko mi wawa haltude moƴƴi mum e ñalawma goto amnata joni joni ko adi aɗa ara min yummokkaɗo haala min kalda noon woodi ko faate ƴamal ngal mbeɗa heddi hen hande mbeɗa heddi hen janggo so wonno sagam hande gaddon halis ngal hume mi sohlani haydara sinno tan ne dagani kam min tan ƴettude haalisam mi huma mi waɗanno ɗum kono ɓaade Seydou mi jogui doole wawde waɗande hoore mum kumal sunna yo wat kono goɗɗum mi namdaki mbiɗa mooli e caggal Allah so humani a so Mariam walti ɗo mo wela ɗo ko galle mabɓe to kadi ko galle mabɓe fof ko galle goto so Maris ummima ɗo fayi galle mon galle Seydou en lelima toon ko ɗo leeli bammo ko noon mi yiɗa debaji galle min gandi ɗo mbadu noon ɗum noon ko tentinde tan seede Allah ko tentinde tan kadi a waɗi ko ponnoɗa wadde kadi mbo jigno ngawɗo jikkinde tawno ka kilifaɗo kilifuyo noon weeɓani hannde ɓe tawno noon ha joni hedde ma wonta hedde galleji kono weeɓani wonde kilifa galle mum jogade konngol mum reena kadi ndimagu mum ɗum noon hannde mi tawi ɗum ɗo nde tawno kadi a waɗi ha joni ko an e bamum Seydou ɗon joddi ha joni kadi aadi gonnoɗo hakkude mon o a timmini ɗum joni noon ala caɗeɓe kala nde gartumi ɗo kala nde gartumi ɗo andu artirde kam ɗo ko humde inchallah so Allahu lamɗo jaaɓi kala ko leeni ko onon leeni mbaɗɗaminno ɗum jarama Allah jarama jarama no fewi kono fat battade moƴƴi tinno fat battade tisbar man ere battade deftam sohnajo aɗandi tan ala am tisbar erama hankadi battade joni wonon kono poɗɗo voyage seeɗa sohnajo woni ko Fouta wallahi ko kadi mbiɗe ha joni arten ala suwata o ko min anni tawoyde ko eɗa suusa addude goɗɗo ni ala jombi yoro wurte ko watta kam ayde no ɗum mbima ara wurtum ka watta ndenne te kam ko watta ɗum o suusa wadde ɗum de min kay joni ko sukaɓe tan mbayi yewede ni somi yeehi jiminan ko ɗum ko mbira suusaɗo haaldade ɗum ala min wiyi koye guila fusade tan ala roro ɗum ɗin dala ko jiiraɗo waɗa bakkara ɗo wimi suusa rentude jamba gankinaɓe ɗe ko jamre kadi so ɗum ɓenni ana nani ko haali ko baba gal min jegam ko haala ko mbeɗa wuli hen de koɗo andi mari arani ko jibinne kalna ɗum ɗo joni joni wi ɗumɗinani te ñamta haala ma min ko ɗum kulmi hen joni wona ɗum hay kam acca an suusa ɓinguel ma wona ɗum ko jamande nde wona e jamanji wona gotum wona gotum ɗum dogami hen kalnama ɗo joni joni wima o yiiɗa o yiiɗa joni an no mbaddata hen ay mino ñamta haalma ko kalnuɗa ko mino ñamtude mbiɗa ñamta haalma kadi la ilaha illallah min mbiɗa ñamta haalama e Maris ngel ɗo gaynana e jibinede yow ko Allah force saɗi kay hannde ko kalis kumal ara wiye kalis kumal ari ha kono ko ɗum ɗo Maris en ɗum ɗo ko par force
ba sel are machallah yo ane mo wala jogo mum ko dum do hola jongel sikku ya be jaman mo ko le wada rafe jaman mo baba wallahi pamita pawno do hen kon fotte suka diftido abaya mo suka difti abaya ma wallahi mi dima yimbe furduti jo ngatda jimja na arti joni ngatda tisba ar wayno sukunni ar wadi mesuji ma ada yaada tourna legal awal ka baba nen kal ko diminugal nin tay dangon no ngal nin tay serna no ma ngal nin tay man nago nen lahare yiddi widam jonnon kawma Ousmane ummi do ko jam bur ko wona visa aduna bur ko addi ko bur visa ha hullu maden mawlento an ko an wonata do adu ayo andi kam Ousmane kam ko ummi to rongo Mariam Mari Selam ka goto jogi bingel tewel wallahi ada dandi bamman hosinma balan jidda haali so wi kon mom no warma andani ngena faram libdeda afami Saïdou Saïdou lo Saïdou bi bamma al sanno bammu mayo jonno Saïdou ko ka jamana dum gido dum pammi wala mi an ka jamana min jamina sedingal basgal anas nim dawal ma bidu mu charger ko min sey jogara natin sed ngeen daw wurno o jaga saka mino ngeen do sama mi envelope carte sans envelope kam o jaga wurno hono o jagiral kam mino yo daw ni zodo mami do yew ko neddo ba jaga kam jaga jinnabe ko neddo ganda daw wurno o jaga saka mino jogara natin dito haysin worbe fu ngasi mi nandirta mako ha baba gal mi yena ma cen tan biida muuden dara andino xam kalno kala ndawni sido ɗum dawor moy biɗi mum machin ay charge ay heɗe kalantu men ko min ko min jibinma wona jibini kono baba oɗo ko debbo addanta hoɗum gorko mo yiide resdire kono ami jahata ƴamidira yimɓe gilli sukaɓe ɗum wona ko ƴing o semaine wona an gilli tanoɗo gaddora ko mbaɗis gaddora ko charge rati mo ala fil min kam debbo moɗo kilfam nanta hoore ganduɗa kuɗatal ƴew ko kanko resanma hande kanko resanma janggo kanko resanma ɓawo janggo haala hokkam wawa ɗum pama sa yeehi para baba min jogani zikka jogui contu guppa sino joɗoɗom soye o hisndirtamo ko mi jogoɗum wa jaga sag min Allah forma wiɗata way wallahi mi haalnima ɗon cagga kono ni ko ni kulannomi hen aɗa heeɗi kam gueɗel gotel kam mi haalanma dabɓana fo hunde fof mbiɗa fondi hen kono min maris guel ɗo cuuɗe toxel hersintama e yeeso fas ɓam a faami hakkunde amen min jibini min réglata ɗo dowol ko gorol ko min duhi animi nde sino ko sagam ko noon yara kono ala ko mbawmi cukalima yiɗa sa wiyat force ɗumen ko leftude ɗum lorlo yo lefto yo worlo yo heɓ crise cardiaque ko mbimi ko ko ɗum bottari ndi ha so ɓendi so ɓenda rotno mbeɗa ñaama heddi ko min wawa ɗum ɗum ɗo fof kadi mbiyam bojji makko bojji seeɗa ɗi somi tawi mberamo hoya mami ittu leggal dade makko mo ñaguinomi jungo hande addi jikko keeso kande jewnumomi jami artira e holdu fees ɓernde huuɓa kande pinmi leke lovine bles ɗiɗo layanam ko noma haade yawaɗa kay batte gilli balɗe daɓɓe wellimi ladde jam fo sibu jawdi firti gilli meɗa hoɗde